yob musidɓe heeɓiyankoɓe Ñamana TV eɗen dardi e ndiɗo ngaari mawde gandiranta ko artiste international artiste gandaɗo eɗen gandi golle mum jombani o time ɗo golle mum ɓuɓani kalɗo ɗo mbo naati fof andam mbo naati te kadi o wattu ɗo kalɗo ɗo mbo yetti ɗon ko seekoto pam ɗum noon en mbawa okkude ɗum konngol wawa faminde yimɓeɓe ko hoɗum wona o wattu. Pipo wiyo asikuna yo mi karat asikuna yo mi barat ɗo naɗa ko wawi ya pina tunca Allah ko huɓi ko ɓe ganda ay ko ɓe ganda e akiida baɗo ko ɓe ganda wala ko nanɗon ko wonton machallah men pokiri mi mbawi sa hoɓɓe jottima hande inchallah si Allah jaɓi en e ko wennodi tawron minen wennodi on gara ha Jimba Sinthiou Bamambé en wennodi ko ɗon woni tipse eke kono ngu fedde pulagu yaada e muɗum e Ñamanari TV gandantama ko yimɓe tindiɓe